Bismillahi rahmani rahim. Al khuruj ila Khaybar. Woni ko yaltugol Nelaaɗo yaha Khaybar. Qala Ibn Ishaq. Ibn Ishaq a maaki ko joomiraaɗo siiraaje neeneeje ɗen ɗon, Ibn Ishaq Ibn Hisham, waytayɓe noon. Aqama wo ñiiɓi Rasulullahi, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, bil madinati, Madina, hina raja'a, saanga nde o ruttino min Hudaybiya, o iwi Hudaybiya, o ñiiɓi Madina Zal Hijja, donki. Wa ba'da al Muharram, e yoga e ñalaaɗe kadi jomben. Summa kharaja, o yalti. Fi baqiyatil Muharram, e nder balɗe hedditiiɗe ɗen ka jombente. Ila Khaybar, o yehi Khaybar. Al mufassirun, o firooɓe wi no Khaybar kanat laatino wa'dan, ko fodoore, wa'ada Allahu, Allah fodinde ta'ala to ɗo. Hari de ko Allah fodi ɗum Nelaaɗo. Bi qawli ka wino ɗo, wa'adakumullah. Allah fodi on maghanima honaaje kasiratan ɗuuɗuɗe ta'khuduna on nangayɗe. Fa ajjala lakum, o yaccinani on haadihi, maana andi ɗum ɗo, maana ande ɗo moƴƴere. So fat. Yani ko faani sulhu Hudaybiya, ko ɗum ɗon o yaccinani ɓe moƴƴere, ko ɓe waɗindiri ka sulhu Hudaybiya. Wa bil maghanimil kasira, si tawi ko honaari mawni ndi Khaybar, yani ko udditugol Khaybar ngol. Jooni adadul muslim jayshil islami. Ganga fii limoore konu julɓe ɓen yaltinooɓe yehi Khaybar o. Walamma kana, nde laati, al munafiquna, naafiqi ɓen, wa du'afa'ul iman, e yimɓe lowɓe gonɗinal ɓen, takhallafu, ɓe tultuno, ɓe lundino an rasulillahi, yaadugo e Nelaaɗo Allah on sallallahu alaihi wasallam, fi ghazwati Hudaybiya, yana ka guerre Hudaybiya. Amara Allahu ta'ala, Allah yamiri nabiyya o annabiijo makko on sallallahu alaihi wasallam fihim, e fii ɓen ɓe tultunooɓe ɗon. Qailan, o wii mo, sayaqulu, no fayi noon wi'ude, al mukhallafuna, lundinooɓe ɓen ɓe yahan Hudaybiya ɓen, idan talaqtum, so on fokkiti, ila maghanima, ka honaare heɓoyto, li ta'khuduha, fii yo on nanngoyndi. Ɓe wi'a, dharuna, terte men, yani accite men, nattabi'ukum, men jokka on. Ɓay ɓe anndi ɗon ko jawdi ɗaɓɓoyte. Yuriduna, ɓe faandi, an yubaddilu kalam Allah, nde ɓe wattata haala Allah kan. Qul, wi ɓen, lan tattabi'una, on jokkata men few. Kadhalikum, kono men wowlirani on ni, qala Allahu, ko ni Allahu wi'iri min qablu, ko adii. Menen na menen wi en yaadata, ko Allah tigi wi bonde wata on jokku men. Sayquluna, ɓe fay wiide noon, so yettiɓe ɗum, ɓe fay wiide, bal kon tahsuduna, ɓe na on añanay men tun, ɓay ko jawdi fokkiti ɗon, fokkitan. Allah jaabi, bal ko woni, la, kanu, ɓe laatike, la yafqahuna, ɓe faamata, ɓe faama l'islam on, illa qalilan, sina seeɗa. Ɓe alaa faamude sina seeɗa, ko ɗum waɗi si ɓe wayi. Falamma arada, nde faandino Rasulullah, Nelaaɗo Allah on, sallallahu alaihi wasallam, al khuruja, yaltugo ila Khaybar, a'lana, o holliti, alla yakhruja, wata yaltidu, ma'ahu, nde makko, illa raghibun, sina neɗɗo rerɗanɗo, fil jihadi, waɗugol jihadi on. Falam yakhruj, yaltano, illa ashaba sajara, sina yimɓe baynooɓe Nelaaɗo ka leggal ɗo. Wa hum, ko woni ɓen, ko 1400. Yani ko 1400. Wasta'mala ala al-Madina, Nelaaɗo lontini ko Madina, Siba' bun Arfatata al-Ghifari. Wa qala, ɓe maaki, wa qala, wi Ibnu Ishaq. Ibnu Ishaq o wi kanko Nelaaɗo ko lontino ko Numaylatu bun Abdillahi al-Laysi. Wal asahhu ko, wal awwal ko, ko adii ko no asahhu ɓuri sellude indal muhaqqiqin, ka yaltinayɓe goonga ɓen kani ka haqiqina. Wa hina idin ko on sayi, ka Nelaaɗo fokkiti Khaybar ɗon, qala, qadima arno Abu Hurayrata al Madinata, Madina, musliman, tawi ko jebbiliɗo. Fa wafa, o tawi Siba bun Arfatata fi salati subhi, on no ka julde suba. Falamma faraga, nde o gayno min salati julde makko nden, ata Siba'an, o ari ka Siba, kanko Abu Hurayra, mo Nelaaɗo lontini on. Fa zawwadahu, on ɗon yooɓini mo, mo Nelaaɗo lontini on, yooɓini mo, jonni mo ko o yooɓo, hatta qadima, haa o ari, ala Rasulillahi, o tawi Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam Khaybar. Wa kallama al muslimin, o haalidi e julɓe ɓen, Nelaaɗo yewtidi e julɓe ɓen. Fa ashrakuhu, ɓe kafidi e makko ka honaare, kanko Abu Hurayra. Fa ashrakuhu, ɓe kafi mo, wa ashabu, kanko e wondiɓe makko ɓe wondunoo ɓen, fi sahmanihim, yani ka geɓe maɓɓe. Ittisalul munafiqin. Wa ittisalul munafiqina bil yahud. Jooni, humpondirgol naafiqiiɓe ɓen e yahuud. Anndinaaɗo ko alyahuudu ɓen fokkitani. Naafiqiiɓe ɓen ɓay anndinaaɗo yiɓe jokkataa ɓe, kamɓe kadi ɓe waɗi nele secret, ɓe humpitugol alyahuudu ɓen. Ɗum si Allah wii ko njaatigi e maɓɓe, ko ɓe yokku. Ko alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru. Masalan, naafiqiiɓe ɓen kafaru, kamɓe ɓen. Wa qad qama al munafiqun, gonɗi immanino, ma daranino naafiqiiɓe ɓen, ya'maluna, ɓe gollana, lil yahudi, al yahudu ɓen. Wa qad arsala, nelno, ra'sul munafiqina, hooreejo naafiqiiɓe ɓen, Abdullah ibn Ubay, ila yahudi Khaybara, faade al yahudu ɓe Khaybara ɓen. O neli e maɓɓe anna Muhammadan, wonde Muhammad, qasada, o faandike, qasdakum, telemma mo. Qasada qasdakum. O faandike ka mooɗon, yani o sutorike ka mon. Wa tawajjaha ilaykum, ko ɗum woni o fewti e mon. Fa khudhu hidrakum, o wi awa nange dey reenaare mon, wattane ila e makko. Fa khudhu, nange hidrakum, rentorɗi mo, woni ƴette armuji mon ɗi. Wala takhafu minhu, wata hulu mo. Fa inna adadakum, sabu liboore mon nde, wa iddatukum, wa uddatukum, awa, e hebulaari mon ndi, ko ɗum woni, ɗon mari yimɓe buy, ɗon mari kadi matériel ji. Inna adadakum wa uddatakum. Limoore mon ɗuuɗunde nden e matériel ji mon ɗin, kasiira no ɗuuɗi. Wa qawmu Muhammadi, yimɓe Muhammadu ɓen, shirzimatun, ko ɓe dentun, qaliluna, fanɗuɓe. Uzzalun, ko ɓe mehiɗuɓe. Kala neɗɗo wiide joom alaa arme, ete uzzal. La silaha ma'ahum, jogoranji o aldaa e maɓɓe. Illa qalilun, si wonaa seeɗa. Falamma alima, nde annduno zalika, ɗum ahlu Khaybar, yimɓe Khaybar ɓen, arsalu, ɓe neli Kinanata bun Abi Haqiq. Ɓe neli o ɗimmoojo maɓɓe wiyeteeɗo Kinanatu bun Abi Haqiq, wa Hawzatu bun Qays, ila Ghatfan, ɓe neli ɓen ka leñol Ghatfan. Yastamiddunahum, ɓe ɗaɓɓira ɓen ton balle, ɓe ɗaɓɓira ɓen ton renfort. Li'annahum, sabu kamɓe, kanu, ɓe laatino hulafa, ko njaatigiiɓe Yahuudi Khaybar, al Yahuuduɓe Khaybar ɓen. Sabu Ghatfan, ari ko njaatigiiɓe Yahuudu Khaybar. Wa mudahirina, hari ko ɓe wallitotooɓe, lahum, wonande Yahuudu Khaybar en, alal muslimina, hoore julɓe. Wa sharatu lahum, ɓe sartinani Ghatfan nisfa, heɓugol feccere, simar Khaybara, dinɗe Khaybara ɓe. Ɓe inni, so on walli men, men fooli Muhammad, men jonnay on feccere dinɗe ko yalta Khaybar. In hum, si kono ko si tawi kamɓe, ghalabu, ɓe fooli, alal muslimin, e hoore julɓe.